Assalamu alaikum wa rahmatullah. Derɗiraɓe wonɗaɓe shopping jaygol mo shopping jaygol Adamou Haruna yetti on eɗo hofna on kala taweteɗon nder duniyaru fou. Mi yetti on deydey be confiance e deydey commande feere feere deydey ɗi on ɗo pasa. On andi miɗo tawi ha berniwol Kano lesdi Nigeria. Mi prometino en waddango en deydey promotion ji reddition ustari feere feere deydey ko larani kala article ji deydey ɗi en sippata fou. Derɗiraɓe Allah barki ɗin mi yetti on be deydey confiance e commande feere feere deydey ɗi on paasi ha waddugo jotta. Ngam may ɗo mi wari ha mi rappela en promotion je en ganno may ɗo e nani ɗum fuɗɗi diga jumɓare nayabre lewru octobre e ɗum tammi timmugo jumɓare 18 lewru octobre. To en tasitake boɗɗum en tawan ɓura ñalɗe tati hande haɗi en ɗo be ko promotion may ɗo timma. Ɗo on deydey mi wari ha mi rappela en kala marɗo anniya botorago ɓe deydey promotion je en gaɗi ustari feere feere. Ngam may ɗo o mata en o sufta kuje deydey ɗe ɗo mari haaje o yerɓana en kosanamo ɗum o yerɓana en information ji ha ɗum expédientamo kuje makko en expédianamo. En andi kuje ɗen en sippata man ɗo to goɗɗo soodi hunde ha meɗen ummago majum diga Kano ha warta lesdi men Cameroun ha hota wuro ngo woni fou shopping jaygol on sublanto ɗum kan on yoɓata cede expédition, c'est à dire que expédition ɗo gratuite. Ngam may ɗo marɗo haaji fou ta yejjita matugo min dow numéro je woni less ɗon ngal whatsapp on mbawta matugo min mi ɗo Nigéria on pota heɓugo yam ngal appel ɗo on deydey komi waɗi ha mi matina on e mi rappela on bo ɓura ñalɗe tati lutti deydey ko ɗo ɓe promotion may ɗo timma. On kofnama on gettama on guelanama kayroji ɗuɗɗi derdi ko man Adamou Haruna mo shopping jaygol hofnata on wiyata on jarama. Wassalamu aleykum.